Ɓeydude maana leydi. O wi maana qala ahlul ilmi fil akhbari wa sir. Yimɓe maana joom maana gandal en maana mbi, joom kabaruuji en, e haala ɓe alhaali siira. Kana Qaruna a'lamu bani Israil. O wi maana hono Qaruna, kanko ɓurno wonde gando e denndaangal bani Israil en, caggal maana Muusa. Kanko maana dari denndaangal maana bani Israil en, caggal Muusa e Harun. Caggal maana Muusa e Haruna, kanko maana ɓurno heewde maana ganndal, kanko kadi maana ɓurno waawde tawraade, kanko kadi maana faɗɗi to bannge mbaadi, kanko ɓuri heewde maana jawdi, kanko ɓuri kadi welde daande. Ɗee ɗoo geɗe so ndenndi e neɗɗo, ene heewi maana bewde, ka baawɗo ganndal, ka jooɗɗo, ka galo, ka belɗo daande. Ɗum so ndenndi e neɗɗo no heewi bewde. Ɗum tagi hannde Arabeeɓe ɓe ne mbeyi. No won noon Allah hokki ɓe ɗiɗo maana sifaaji. Aɓe njogii ganndal, aɓe njogii mbaadiiji, aɓe njogii jawɗeele, aɓe njogii sawtuuji moƴƴi. Ɗum tagi ko heewi maɓɓe maana ene mbeyi, so wonaa heen ma Allah yurmi. Kanko Qaaruun ko noon o waano, ko neɗɗo maana joonnooɗo, maana galo, belɗo daande, baawɗo maana ganndal, fa bagaa wa tagaa. Ni woni on sahaa o bewi kanko maana Qaaruuna. Wa i'tazala bi atba'ihi, o yalti de maana yimɓe makko, wa ja'ala Muusa yudaarihi lil quraba allati baynahuma, Muusa na waɗde e makko maslaha, sabu maana jiidigal gonngal hakkunde maɓɓe. Kono wa huwa yusi fi kulli waqtin, kala maana sahaa, omo tooña maana Muusa, kanko maana Fir'awn, kanko maana Qaaruuna, wala yazidu illa utuwwan wa tajabburan. Muusa ko waajoroo mo ko, ɗum ɗoon maana ɓeydaani mo, so wonaa maana faame, utuwwan cenndallaagal, wa tajabburan, maana e dundaɗiyankaagal. Omo aada tan li Muusa, ɗum maana ɓeydaani mo, so wonaa añde Muusa, hatta bana daaran, o mahi maana galle kanko Qaaruuna, wa ja'ala baabaha mina zahabi, o waɗi maana damal galle ngal, feewnira ko kaŋŋe, wa daraba ala jidraniha safaihu zahaba, o waɗi e ɓale he maana wiiruuji maana kaŋŋe, wa kana al mala'u min bani Israila yaghduna ilayhi wa yurawwihuna, o wi maana dente bani Israila en, ngara e galle makko subaka, ngara e galle makko jamma, no galle dañjo heewi maana waade ni. A faami? Ko pele koyɗe jamma e ñalawma, ɓe ngara jamma, ɓe ngara maana subaka, ɓe ngara naange hoore. Wa yut'imuhumu ta'ama, o ñammina ɓe maana ñameeje kanko maana Qaaruuna, wa yuhaddithunahum, ɓe njewta mo, wa yudahhikunahum, ɓe ene njalda e makko. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wi, falamma nazalati zakatu ala Muusa, nden maana aaya askal jippi maana e Muusa, ataahu Qaaruuna, e on sahaa Qaaruuna ari e makko, fa salahu, o waɗde maana Qaaruuna maslaha, ala kulli alfi dinarin, kala maana 1000 maana men kelde, ala dinarin, kala maana 1000 men kelde, o yaltina maana men kelde maana wootere. Wa ala kulli alfi dirhamin, kala maana 1000 maana mbuuɗu, o yaltina mbuuɗu ngooru. Wa an kulli alfi satin, kala maana 1000 dammuwol, o yaltina dammuwol gooru. Wa kadhalika sa'irul asya, ko hono noon kala ko o jogii e bannge maana mbaadi, e bannge maana jawɗeele, kala maana 1000, o yaltina heen geɗel gootel, maana miskine e maana sakke. E on sahaa nden Muusa wi mo noon, summa raja'a ila baytihi fa habasahu fa wajadahu shay'an kathira falam tasmah nafsuhu bidhalika. Nden hoori galle makko, o limi maana ko o jogii, o anndi maana ko foti yaltinde maana askal. E on sahaa ɗum heewiri mo, kanko maana Qaaruuna, ɗum heewiri mo haa no feewi. E on sahaa nde rewnaare e makko, fittaandu makko, newnaare mo yaltinde nden huunde. Fa jama'a bani Israila, e on sahaa o renndini bani Israila, o qaala lahum, o wiyani ɓeen, inna Muusa qad amarakum bi kulli shay'in fa ata'tumuhu wa huwa yuridu an ya'khudha amwalakum. O wi faami de maana Muusa, kala ko yamirnoo en, maana en njaɓi, maana en mbaɗi. Jooni Muusa alaa ko heddori, so wonaa o yiɗi ko heftude jawɗeele men. Qalat banu Israila, banu Israila en maana mbii mo, anta kabiruna, a woni mawɗo amen. Famurna bima shi'ta. Yamir min kala ko njiɗɗa, kala ko njamirɗa min, ɗum woni ko min ngolla. A yiɗi en ngalu no wala. Ay jooni ɗacci Muusa. Ɗon noon Muusa alaa kaalis. Ɓe ndewe Qaaruuna. Ɓe mbii Qaaruuna kala ko wi'i ɗum woni ko watte. Te Muusa ko Allah neli ɗum. Qaala on sahaa Qaaruuna wiyani ɓe, amurukum, mboɗo yamira on, an ta'tuni bi fulanati zaniya. Debbo gooto ne wonno e wuro he, debbo o ko zino. Qaaruuna maana wi, ngaddane kam debbo kaari. Debbo o maana ko zino, ganndiraaɗo zina. Fa naj'alu laha ju'lan, e on sahaa so tawi o addaama, ndokke mo njeenaari, njeena mo maana jawdi keewndi, ala an taqdhifa Muusa bi nafsiha, yo tukku maana Muusa e hoore makko, o yo Muusa fijje e makko. Fa idha fa'ala dhalik, so golli ɗum, kharaja alayhi banu Israil, e on sahaa banu Israil ma njane makko, kanko maana Muusa, ma bani Israil njaltu, wa rafaduhu, maana calo, maana nelal makko. Ni woni on saha. Nden o addi nde ɗo feere kanko Garuna. Fa da'aw, haa ɓe noddi debbo zina o. Nden debbo o maana ari, fa ja'ala laha Garuna. Garuna maana waɗani mo 1000 dinarin. Garuna wi maana ene yeena mo 1000 men kelde, e 1000 mbuuɗu kaalis daneejo. Wa qila, wiyaama, ja'ala laha qistan min zahabin. Wiyaama palaɗo haa heewi kaŋŋe woni ko yeeni debbo o. Wa qila, wiyaama, qala laha Garuna, Garuna wiyani mo, amuluka wa ukhalliduka bi nisa'i. Wiyaama kadi Garuna heɓi wiide mo, sa tokki Muusa, ay Muusa fijje ma, caggal muɗum ma mi rese, mi wattu ma e suddiiɓe am. Ala an taqdhifa Muusa bi nafsika, wadan janngo, so tawi mi noddi yimɓe renndini ɗumen, e on saha mbiya Muusa wonde ma, ida hadara banu Israila, so banu Israila ngari, falamma kana min al-ghad, nden debbo o jaɓi ɗum, yehi haa janngo, e on saha jama'a Garuna bani Israila, Garuna renndini banu Israila en, summa ata ila Muusa, o ari annabi Muusa, fa qala lahu, en maana Muusa, inna bani Israila, ayno bani Israila en, yantadiruna khurujaka, kamɓe de ɓe sabbi jaltugol ma, li ta'murahum, mbela haa njamiraɓe ko moƴƴi, wa tanhahum, kaɗaɓe ko boni. Fa kharaja. E on saha kanko maana Garuna wi, fa kharaja ilayhim Muusa. Kefo ko zaid. Fa kharaja ilayhim Muusa. Muusa maana yalti feewi e bani Israila en. Wa hum fi barahin min al-ardi. Ko eɓe caggal maana wuro. Comme no pummugal wayra ni. Ɓe njalti toon kamɓe bani Israila en e yamiroore Garuna. E on saha maana faami Garuna ara e makko. O wiyani Muusa, bani Israila en mbi, ya ar mbaajuɗaaɓe, njamiraaɓe ko moƴƴi, kaɗaaɓe maana ko boni. Nden Muusa maana yalti, tawi maana caggal maana wuro, fa qama fihi, Muusa maana dari, wone waajaare. Muusa maana wi, ya bani Israila, e mon bani Israila en, man saraqa, gaɗaana yadahu, kala mon gujjuɗo, faami de woni ñaawoore mum, ko junngo mum taƴeede, wa man iftara, kala on maana fefiniiɗo, kala on tuumɗo maana debbo janano, walla tuumi gorko maana janano, jalladna 80, on saha min piya mo 80 maana ɓoggol, wa man zana, kala on maana zinɗo, wa laysa lahu imra'a, tawa alaa maana debbo, jalladnahu mi'ata, kala maana pijjo tawa alaa maana debbo, ñaawoore makko fiya 100 ɓoggol, wa man zana wa lahu imra'a, kala maana zinɗo, tawi omo jogii maana debbo, rajamnahu, min mbara mo, hatta yamuta, o maaya. Nden o haali kaɗo haala kanko Muusa. Qala Garuna, Garuna wi, wa in kunta anta. Garuna maana wi mo, an kam Muusa, on kaalɗa ɗo nde ɗo ñaawoore, mbele nde ɗo ñaawoore kam ko minen ten heerori, walla hay sinno ko an waɗi noon, nde ñaawoore ne yana e dow ma. Qala Muusa, Muusa wi, wa in kuntu ana, ko kaalmi ɗo fof hay sinno ko min maana waɗi nden huunde, ko ɗum woni ñaawoore dow am. Qala, on saha nden o haali ɗum kanko maana Muusa. Qala Garuna wi, fa inna bani Israila, fa inna bani Israila, yaz'umuna, ene ngaajo, annaka, no an, fajarta bi fulanati zaniya. Bani Israila ene ñooma caggal ma, ene mbi ma wonde a fijji e maana kaari. E on saha nden o haali ɗum kanko Garuna. Qala Muusa wi, ud'uha, nodde mo. Falamma jaa, nden debbo o noddaama ari. Qala laha Muusa, Muusa wi mo, ya fulana, e ma fulana. O debbo o ne nodda nde, o kadi debbo o wiyaama ko tawi. Ɗon saha nden debbo o ari, Muusa wi en debbo o, e ma kaari, ana fa'altu bika ma yaqulu haula, mbele min mi meeɗi waɗdude ma ko ɓeeɗo maana kaari o, mbele mi meeɗi fijjude ma. Wa azama alayha wa sa'alaha billadhi falaqa al-bahra li bani Israila wa anzala at-tawrata illa sadaqat. E on saha Muusa maana ñaagori mo, wi mboɗo namdori ma sabu Allah, on Allah mo ngannduɗaa seekani bani Israila en maana maayo, jippini maana Tawraata, haal goonga, so tawi meeɗi fijjude ma, ya en meeɗi fijjude, so tawi meeɗaani fijjude ma, ya en meeɗaani fijjude, haal goonga an debbo. E on saha nden Muusa wi ni, fatadaarakaha Allahu bit tawfiqi, fa qalat fi nafsiha, e on saha debbo o deƴƴi, woni maana miicaade, Allah maana heɓɓitii mo e kooraangal mum. E on saha debbo o miici, debbo o maana wi, min de maana mi tuubana Allah, ɓuri maana moƴƴande mi e tooñde Nelaaɗo Allah. Fa qala, debbo o maana wi, la wallahi, koye debbo wi, alaa wallahi, min kay a meeɗaani fijjude am. Walakin ko woni, ja'alani Qaruna ju'lan, min kay maana ko Qaruna maana yeeyni mi jawdi maana keewndi, o wi maana yo mi tokki e hooram, wiya meeɗi fijjude am. Min de ko Qaruna wi, ene wi noon, kono wallahi en meeɗaani wondude. Nden maana debbo o wi noon, fa kharra Musa sajidan, Musa fukki maana sujjani Allah, yabki, Musa wone woy. Muusa yani e leydi, maana sujji wone wayde. Wa qala, maana Muusa wi, Allahumma in kuntu rasulaka fa aghdab li. Ya an Allah, min de so tawi ko mi nelaaɗo ma, fa am de oɗa Qaruna, maana tooñi kam, Qaruna de maana tikkini kam. Fa awha Allahu ilayhi. E on sa Allah wahayi, fewde Muusa Allah wi, inni amartu al-arda an tudiyaka. Allah wi Muusa, mi yamiri leydi, yo leydi maana ɗofte. Kala maana ko jiɗɗa, yamir maana leydi ndi, leydi maana ene e yamiroore ma. Kala ko jamirɗa leydi ndi, ma leydi ndi maana gollu e makko, kanko Qaruna. E on sa nden wahyama oɗo waawi. Fa qala Muusa, Muusa wi, ya bani Israila, e on bani Israila. Ay ɗo maana feere gotulu maana boni. Ya bani Israil, Muusa maana wi, e on bani Israil. Inna Allah no Allah, ba'asani Allah de neli kam, ila Qaruna, fewde e Qaruna, kama ba'asani, wonno Allah nelirnomi, ila Fir'auna, fewde Fir'auna. Faman kana ma'ahu, falyasbut makanahu. Kala e mon gonduɗo maana e Qaruna, yo heddude e Qaruna. Wa man kana ma'i, kala e mon maana gonduɗo e am, falya'tazil, yo yaltu galle Qaruna. Kala e mon gondunooɗo e Qaruna, yo heddude e Qaruna. Kala e mon mo wondaani e Qaruna, gonduɗo e am, yo yaltu galle Qaruna. Min de Allah neli kam e Qaruna, hono no Allah nelirnoomi fewde e Muusa. Falam yabqa ma Qaruna illa rajulani. E on sa heddoda e Qaruna, so wonaa worɓe ɗiɗo. Kamɓe ñaamannooɓe fof ɓe njalti ɓe njehi, so wonaa maana yimɓe ɗiɗo. Nganndataa giɗo ma, kono caɗeele ngari. Kono so jawdi heewi galle weli, giɗo ma e gaño ma fof naata ɗon galle. Nden Muusa wi ndaani, kamɓe fof ɓe njalti maana galle Qaruna, haa heddi maana worɓe ɗiɗo, heddodi e Qaruna. Summa qala Muusa, e on sa Muusa wi, ya ardu e hema leydi, khuzihim nannguɓe. Fa akhadhathumul ardu, leydi ndi nanngi ɓe, bi aqdamihim, haa pele koyɗe maɓɓe. Summa qala Muusa wi, ya ardu khuzihim, e hema leydi nannguɓe. Fa akhadhathum, leydi nanngi ɓe, ila rukab, haa adi maana koppi. Summa qala Muusa maana wi, ya ardu khuzihim, e hema leydi nannguɓe. Fa akhadhathum ila al-ardi, fa akhadhathumul ardu, leydi nanngi ɓe, ila awsadihim, haa yetti maana dadorɗe. Summa qala, on sa wi kam Muusa, ya ardu e hema leydi, khuzihim nannguɓe. Fa akhadhathum, leydi nanngi ɓe, ila al-a'naqi, haa yetti maana daaɗe. Wa ashabuhu fi kulli dhalika yatadarra'una ila Muusa. Muusa ko wiyata leydi nannguɓe, leydi nannguɓe. Kanko Qaruna, yimɓe makko ɗiɗo ɓe, aɓe ngulla, aɓe ñaago Muusa. Aɓe ngulla, doole maɓɓe no ponno, aɓe ñaago Muusa. Wa yunashidunahu, aɓe ñaago maana Muusa. Qaruna, maana Qaruna, amo ñaagoromo Allah, amo ñaagoromo sabu enɗam. Hatta qila, haa wiya, innahu nashadahu 70 marra. Wiyama kanko Qaruna, o ñaagiima Muusa laabi 70. Yo Muusa yaafo mo. So Muusa yaafiima mo, o wonta watto ko wayndaani. Wa Muusa fi dhalik, kono Muusa ko haalata ko, la yaltafitu ilayhi. Muusa yeccitataa hay ko haalata ko, li shiddati ghadabihi, sabu maana sattude maana mettere Muusa e tikkere muɗum. Muusa maana wi, ya ardu khuzihim, e hema leydi nannguɓe, fantabaqat alayhim, ni woni leydi maana moɗi ɓe. Leydi moɗi mo kanko maana Qaruna, kanko e wondiiɓe makko maana ɗiɗi, kanko e wondiiɓe makko ɗiɗo. Qala Qatada, o wi Ceerno bina Qatada, o wi, khusifat bihi, leydi ndi maana moɗi mo kanko Qaruna, kanko e yimɓe makko ɗiɗo, fa huwa yatajaljalu fil ardi kullu yawmin qamatu rajulin, wiyama kala maana ñalawma, awo muta e nder leydi he, fodde darnde maana sagara, la yablughu qa'raha, o yettotaako luggeeni maana leydi, ila yawmil qiyama, so wonaa ñande ñalawma darnga. Fil khabar, aya khabar. Idha wasala Qarun ila qararil ardi sabi'a, nufikha Israfil fi sur. Wiyama kanko Qarun so yettiima leydi jeeɗiɓiiri maana ɗo haaɗi, hawrata maana koye buuɗu fal garoniwal, maana ene wutte. Wa asbahat banu Israil, nden Qaruna maana yoolaama, munnaama maana e leydi. Wa asbahat banu Israil, banu Israil en kadi mbatti ñoode Muusa. Ɓe mbi maana yatahaddasuna fi ma baynahum. Aɓe ñoha Muusa, caggal Muusa, ɓe mbi, inna Muusa innama da'a ala Qaruna. Ɓe mbi addani Muusa maana duwaade e dow Qaruna. Haa leydi maana moɗi ɗum, Muusa yiɗi ko rontude maana ngaluuji Qaruna ɗi. O yiɗi tan ko rontude maana ngaluuji Qaruna. Nden o nanti ɗum kanko Muusa. Fa da'a Allahu Muusa hatta khusifa bi darihi. Nde on sahaa maana Muusa noddi, ñaagi Allah, yo Allah munnu denndaangal jawɗeele makko. Kala ko o joginoo kanko maana Qaruna, yo Allah munnu ɗum e leydi haa laaɓi. Ni woni on sahaa, kanko e jawɗeele makko, fof maana leydi moɗi. Won fa khasafna bihi. Wa khasafna bihi, min munni mo kanko maana Qaruna, wa bi darihi, maana gelle makko, al arda maana leydi. Wa ma kana lahu, laatanaaki mo, min fi'atin, e dental, yansurunahu, ngal ene walla mo, min dunillahi, maana e ga Allah, wala maana dental ngal ene walla mo e ga leepte Allah. Wa ma kana, o laataaki, minal muntasirina, kanko de o jeyaaka maana e wallaaɓe. Wa asbaha alladhina, wattini ɓeen ma, tamannaw, maana yinnooɓe, makanahu, darorgal makko, bil amsi, hanki, yaquluna, ɓeen mbatti wiide kay, way ka anna Allah, jala bone maana Qaaruuna, mbela kanko kam o anndaa, anna Allah, no Allah, yabsutu rizqa, mbela o anndaa Allah ne yañana arsuke, liman yasha, mo haaji yañande, min ibadihi, jiyaaɓe makko, wa yaqdiru, on ɓittinana on mo haaji maana ɓittinande, lawla an manna Allahu alayna, ɓe mbi wallahi sinno wonaano Allah moƴƴani en, la khusifa bina, min munnitan maana munnitde Qaaruuna, way ka annahum, jala bone Qaaruuna, la yuflihul kafiruna, mbaɗata e de maana yeddooɓe Allah. Tilka darul akhira, on ma galle laakara, naj'aluha, en fay waɗde on galle, lilladhina, wonande ɓeen, la yuriduna, ɓe muuyaani, uluwan, mawnikinaare, fil ardi, e leydi he, wala fasada, wona bonande. Ko e galle aljanna o, ene fay rontinede galle aljanna. Ɓe ɓe ngannduɗaa muuyaani mawnikinaare, maana e dow leydi he, muuyaani heen bonande. Wal aqiba, wattande yettaali, lil muttaqina, woodani hulɓe Allah. Man jaa bil hasana, kala mon golluɗo maana golle moƴƴe, falahu, no woodani mo, khayrun minha, ko ɓuri moƴƴude ko golluno o. Wa man jaa bis sayyi'a, kala mon golluɗo maana golle bonɗe, fala yujza alladhina amilu sayyi'ati, yoɓeta e ɓeen ma gollooɓe golle bonɗe, illa ma kanu, so wonaa ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe golla. Inna alladhi, ayno on Allah, farada alayka alqur'ana, jippinde ma Qur'ana, la radduka, an fay ruttude mi ila ma'adin, tawde nokku mo njiɗɗa o. Oɗo aaya jippi maana ko Juhfa, hakkunde Makka e Madina. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam yalti maana Makka ne fayi Madina, waɗi haa nokku ne wiyee Juhfa, o dari o hucciti maana Makka. O woni wiide, wallahi mi yaltinaama wuro maana ngo njinnoomi. Ya on sa Allah wahayi o maana oɗo aaya, Allah, inna alladhi, ayno on Allah, farada alayka alqur'ana, jippinde ma oɗo Qur'ana, la radduka, an fay ruttude mi ila ma'adin, tawde maana e nokku mo njiɗɗa o. Qul, wi rabbi, joomam, a'lamu, Allah ɓuri anndude, man jaa bil huda, on gadduɗo maana peewal, wa man huwa, on fi dalalin mubin, gonɗo e majjere feeñde, Allah de maana ɓuri anndude on. Wa ma kunta, a laatano ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tarju, aɗa joorti, an yulqa ilayka alkitabu, an de a joortanooyi wonde Qur'aana jippine dow ma, illa so wonaa min jippini oɗo Qur'aana ma, rahmatan, ko yurmeende, min rabbika, ummoɗen to joomi. Fala takunanna, wata laaro, zahiran, ka ballitiiɗo, lil kafirina, wonande yeddooɓe Allah. Wala yasuddunaka, wata fale an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an ayatillahi, e ga aayeeje Allah, ba'da iz unzilat ilayka, caggal nde ɗe jippina fewde ma, wata hay gooto maana fale e ga gooŋɗinde ɗen maana aayeeje. Wad'u, noddu, ila rabbika, tawde diine maana joome. Wala takunanna, wata laaro, minal mushrikina, ko e renndinooɓe maana Allah e goɗɗum jeena. Wala tad'u, wata rew, ma'a Allahi, wondude Allah, ilahan, deweteeɗo, akhar, maana goɗɗo. La ilaha illa hu, deweteeɗo alaa e goonga so wonaa Allah gooto. Kullu shay'in, kala huunde, halikun, maana ko halki. Kala ko njiiɗa e dow leydi e ka yiyaani, ko de ene jogori maana halkaade. Illa wajhahu, so wonaa zaati Allah, lahul hukmu, ene woodani Allah ñaawoore maana siine. Wa ilayhi, fewde Allah, turja'un, won ɗo nduttoɗon caggal maayde ene won, Allah yoɓa on maana golleeji mon.